الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، ونعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك فتحه ونصره وبركته ورزقه. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وسعة في الرزق وصحة في الجسد وعفوا من الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر فيما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك نبيك، ونستعيذك من الشر ما أعاذك منه عبدك نبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم آمين. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. En yetti Allahu subhanahu wa taala, on newnan en fottugol bimbi ɗo, wondude e cellal, e gomɗinal, e hettaare. En toro Allahu subhanahu wa taala yo wownu en jarnugol mo e yettugol mo batte ɗi nemaji ɗo. En toro mo yo newnan en gollitirgol ɗi nemaji ɗo, ko o yiɗi e ko yarli. En toro mo Allahu subhanahu wa taala yo duminan en ɗi nemaji makko ɗo, o duminana jeeya e makko ɓe fof. En toro Allahu subhanahu wa taala kala tawɓe hino nawni, julɓe e heferaɓe, yo Allah ndikkin ɓe. Julɓe ɓe, yo Allah won ɓe muññagol, yo Allah waɗan ɓe montir ɗum bakkatu, ɓantir ɗum darajaji. En toro Allahu subhanahu wa taala tawɓe feƴƴini ɓen, julɓe ɓe fof, yo Allah hinno ɓe, yaafa ɓe, naada ɓe aljanna. Tentini jogiiɓe haqqeji hoore men ɗen, ɗum ko mawɓe men ɓen, e karamokoɓe men ɓen, e kala moƴƴiɓe men ɓen ɗon. En toro Allahu subhanahu wa taala yo Allah naada ɓe aljannaji to woɗɗin, Allah tan en tawroɓe hersa. En toro Allahu taala kala siɗɗo men jogiiɗo ande, e sonja, e ɓittende, e suno, woni ka ɓeynguure, woni ka jawle, woni ka wonunde, woni e kaydiji. En tori Allah subhanahu yo Allah ittan ɓe sonja on, e ɓittende nden, e ande nden. Yo Allah waɗan ɓe newende. En tori Allah subhanahu wa taala yo Allah wawnu ɓe muññagol yer kon ko jarribiɓe ɗon. Yo taw ko jarribiɓe ɗon ko sabu yo montiran ɓe bakkatuji. Yo taw har ko fi yo ɓeydiran ɓe darajaji ka aljanna. En tori Allahu subhanahu wa taala siɓɓe men ɓe fop yo Allah newinan ɓe. En toro Allahu subhanahu wa taala mawɓe men wuuruɓe yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen. Yo Allah subhanahu wa taala junnu balɗe men nene kadi. Yo Allah okkoren ko dagi ko fawteren ɓe. Yo Allah okkoren jikkuji moƴƴi no wondiren e mawɓe men ɓen. En tori Allahu subhanahu wa taala yo Allah okku en barkiji maɓɓe e du'aji maɓɓe. Ɓiɓɓe men ɓen, tawɓe hino feewi ɓen, en toro Allah so yo Allah ñiiɓin ɓe peewal ngal. Tawɓe hino ooñi ɓe, yo Allah fewnu ɓe, yaltir ɓe yo Allah addu ɓe ka laawol feewungal. En toro Allah subhanahu wa taala yo Allah okkoren ko dagi ko eɗen fawtora fay e men ɓen. Yo Allah okku en jikkuji e waajuji moƴƴi ko eɗen longina fay e men ɓen. En toro Allah subhanahu wa taala yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen, enen kadi yo junnu balɗe men ɓen. En toro Allah subhanahu wa taala yo Allah okkor ɓe kamɓe kadi ko dagi, yo Allah waɗu ɓe artoɓe. Yo Allah wownu ɓe tambitagol en enen kadi ñande en wawata. Yo Allah okku ɓe du'aji men e barkiji men. Inchallah, ɗen toro Allah subhanahu wa taala yo taw ko hande men on ɓuri moƴƴude e di hanki men on. Yo taw hara ko janngo men on ɓurata moƴƴude e di hande men on. En torimo kanko subhanahu wa taala yo junnu balɗe men ɗen. O moƴƴina battal men ɗen. En toro Allah subhanahu wa taala yo newinan en. Hara inchallah, haray hande kay ɗen ko andintinirgol wonɗen. En toromo yo longi en ko wonde sawaba, ko tawata ko goonga, ko wawe wajondirde. Kala palje ɗe yo dandu en ɗe. Haray ɗen anditina ɗo hadise, ko tawata hen mofti moƴƴereji hewɗe. Ɗen toro Allah so yo Allah newnan e gollitorgol ko o hadise ɗo yewta kon, ko nelaɗo yewti ɗo kon. Ko waɗi dambuɗe ɗuɗɗum ɗo. Hara inchallah, kala heɓuɗo men gotum e kun ɗo, e bawgal Allah o nato e aljanna. Ko waɗi hara waɗi moƴƴere ɗuɗɗe. Haray hadis on ko Abi Hurayra fillimo, ko hadis selluɗo ken, ka Muslim o woni. Nela sallam maki, "Man naffasa an mu'minin kurbatan, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Haray mi fira ɗiɗo taw. Nelaaɗo maaki, kala on ittanɗo julɗo ɓitteende. Kala on ittanɗo julɗo ɓitteende. Konngol Arabu ngol ko man naffasa. Haray ko e foofugol jeyaa. Ɗen nganndi, so ɗa jogii ɓitteendeeji goo, fayda hay a waawataa e foofude. So ɗa jogii dolle goo, ɓitteendeeji ka ɓernde ma, ko yimɓe moosata, ko ɓe wowlata piiji ko weli foti, an haray on tuma na ɗum ma pimma. Ɗen nganndi, woodi ɓitteendeeji aduna ɗo, wallahi, imma ka ɓeynguure ma, har ko toon jogiɗa soñƴa, imma ka golle ma, imma ko kawtal ma ngal, har ɗa jogii ɓitteende ko Allah tun anndi. Hara hedditi ɓe ngannda. Nelaaɗo ma e kala ittanɗo julɗo ɓitteende aduna. O ngani o bee ko ɓittinta ɗum. Mo bee no Allah jaribori ɗum. Hi? Ɓitteende wootere e nder ɓitteendeeji aduna ɗin, Allahu subhanahu wa ta'ala ittana mo ɓitteendeeji ñande darngal ɗin. O yiɗo hadis on ko wi ko naffasa, yani ko sa okki mo o foofi. Hi? Allah ittana on tigi ɓitteendeeji ñande darngal. Nelaaɗo ma kadi, kala on hoynanɗo, ɓittoraaɗo, soñjiiɗo, jogiiɗo satteende, kala on hoynanɗo, jogiiɗo satteende, hi? Allahu subhanahu wa ta'ala hoynanay mo aduna e lahara. Wallahi, musidɓe tedduɓe, en annda no gasa ɓe iwruɗen hoɗo wooto, ma quartier gooto, ma ɓe kawtirɗen ɗo, ma ɓe anndiri no jogii fewndo ɗo ɓitteendeeji, hi? Hara welanaaɓe fii. Maale hara ɗen anndi, kono hara ɗen sikkana fus. Nelaaɗo maaki kala newinanɗo goɗɗo satteende makko nde wootere aduna ɗo, Allah newinanani mo kan kadi satteendeeji ɗin aduna ɗo e lahara. Miijitoɗen enen ko aduna tun wonɗen wallude. Allah non o yoɓa en ɗo, o yoɓa en kadi lahara. Hi? Ɗum ɗo fof en ɓeyda e sarugol, kono en firay taw ƴi'e ɗen taw gooto gooto. Ko hikki ɗon on Nelaaɗo maaki, "Wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah." Kala surruɗo julɗo, o sirri mo ɓanndu makko ndun, hara ko wirtere ka wiɗa ka wirti a ɗo. Hi? Si a surri mo ɗum ɗon, Allahu subhanahu wa ta'ala surrete aduna e lahara. Ɗum ɗo ko ɓanndu ndu faala. No ara kadi ara ko sutura suuɗiiɗo kadi. En yewta en no kadi, parce que no woodi façon ji ɗi. No woodi ara ko feeñi a kende ko. Yi'a a goɗɗo wirti. Ma ka o wirtoto, hara ko ɓanndu ndu woni wirtaade. Si a surri mo ɗum, Allah surrete aduna e lahara, musidɓe tedduɓe. So en wattani yila, ɗiɗo fof, ko ɗiɗo wonde e ɗaɓɓande jawdi, ko ɗiɗo wonde e ɗaɓɓande gandal, ko ɗiɗo wonde e resinirde. Ko fii honɗum, ko fii en, e ɓitteendeeji ɗin ɗe mari ko walla en. Hi? Yo taw si en sattiraama ɗe mari ko walla en. Ko ɗum ɗo kay yo Allah, en yiɗa wirtere. Ko ɗum o fof wonde e ɗaɓɓude, ɗi moƴƴi ɗi wonde ɗaɓɓude fof. Jooni noon Nelaaɗo sallam maaki, kala waɗanɗo goɗɗo e ɗiɗo aduna ɗo, Allah wannay mo ɗum ɗon aduna ɗo, o wanna mo ɗum lahara kadi. Nelaaɗo kay maaki, "Wallahu fi awni al abdi ma kana al abdu fi awni akhihi." Allah seeraali hino wona e wallugol jiyaaɗo on, fade jiyaaɗo on no wallude siɓɓe mum ɓen. Subhanallah. Allah walla en fade ɗe walde siɓɓe men ɓen. Hay siɓɓe men ko bonɓe ma dulluɓe. Ɓay ɗiɗo fof en nane. No woodi ɓe pellati, ɓe boni, ɓe dulli. Kono enen ta haaji men woni ɗum. Enen waɗen tun moƴƴere nden bonata. Nelaaɗo maaki noon, "Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila janna." Kala nannguɗo laawol, i, hara ngal laawol ko ƴettani ngol ɗon, ko fii honɗum? Ko fii ɗaɓɓugol ganndal, Allahu subhanahu wa ta'ala newinirana mo ngol laawol ɗon ko naatiri aljanna. Ɗaɓɓugol ganndal no woodi façon ji ɗiɗi. Hara ko ya yaltu ka suudu ma, ya ɗaɓɓoya ganndal ngal. Ɗum ɗon hino konti. Maa ko ya saakitu ganndal ngal. Ɗum ɗon hino konti. Maa ko ya hunjo ganndal ngal. Ɗum ɗon no konti. Ɗiɗo fof no jeyaa e mum. On anndi no woodi mo bee no Allah newinirani ɗum. Woɓɓe ko hunjagol waawi, woɓɓe ko winndugol, woɓɓe ko eggugol ko nani kon. Woɓɓe ko newinangol janngooɓe ɓen, maa jannayɓe ɓen. Ɗum ɗo fof no woodi. Hara an a jeyaama e walluɓe ɓen. Donc, Nelaaɗo ma kala ƴettuɗo laawol, hara ngol laawol ɗon ko ƴettiri ngo fii ganndal, Allah newinira mo e ngol laawol ɗon. Ɗum ɗo no waawi wonde ɗi fof, go'o go'o o faama e ɗon naatira aljanna. Ɗimmun ɗum si o maayi ka laawol, Allah subhanahu wa ta'ala naada mo aljanna. Nelaaɗo tentini, "Wa majtama'a qawmun, i, fi baytin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu fi baynahum illa nazalat alayhimus sakinatu wa ghashiyathumur rahmatu wa haffathumul malaikatu." Nelaaɗo maaki, haa hannde yimɓe mooɓondiraali e suudu e cuuɗi Allah ɗin, hara ko ɓe waɗi si ɓe mooɓondiri ton ko janngugol deftere Allah nden, maa ko jannindirgol nde hakkunde maɓɓe. Say jamaa waɗi ɗum ɗo wo, ko honɗum hikkata ɗon? Allah cippinay honno ɓuttu e hoore maɓɓe. Allah howira ɓe, honno o suddira ɓe yurmeende makko nden. Malaa'ika ɓe hutita ɓe. Moƴƴereeji tati. Tuma kala yimɓe fotti e suudu wootude e cuuɗi Allah ɗi, yaani ka juulirɗe, hara naa ɓe fottaali ton fii intérêtji aduna, ko ɓe fottan ton ko fii yo ɓe janngu deftere Allah nden. On tigi janngana hoore mum, maa yo woɓɓe goo jannu ɗum, maa yo jannu woɓɓe goo, maa ɓe janninir, si wonaa Allah cippinay e hoore maɓɓe ɓuttu ɓernde. Allah waɗa honɗum, o waɗa, o huttitira ɓe yurmeende makko nden. Malaa'ika ɓen kay taaroo ɓe ɗon. Naa ɗum tun Allah hatta, Allah kadi, Nelaaɗo maaki ɓeytino honno, "Wa zakarahumullahu fi man indahu." Allah janto ɓen jiyaaɓe ɗon ka malaa'ika ɓen. Allah inna malaa'ika ɓen, "Ndaare ɓe jiyaaɓe an ɗo. Hiɓe ari ka suudu an, hay fuy addaali ɓe sinaa janngol deftere an nden." So en inni janngol deftere nden, Qur'aan on tigi faamɗen. Kono kala kadi ko wallay ma faama Qur'aan on, no waawi naatorde e mum. Nelaaɗo haaɗaali ɗon. Ɓe ɓeyti kadi honɗum? Ɓe inni, "Wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu." Kala mo golle mum ɗen tongi ɗum, naata ko aljanna, dambe makko ɗe waɗitoytaako mo. Ko ɗum ɗo faanda. Min fii ko mi ɓiɗɗo taalibaaɓe, ko mi ɓiɗɗo waliyaaɓe, ko mi ɓiɗɗo imaamuɓe. Hii? Si tawii ko ɗum ɗon tun mi hoolori, mi juulaali, mi hooraali, mi waɗaali sadaka, haray ɗum ɗon gorol an ngol, leñol an ngol, ɗum na waɗata mi naata aljanna. Ko kuuɗe an ɗen tun naatata mi aljanna. Jooni non, si kuuɗe an ɗen moƴƴii, ɓeeɗa non no waawi mi tefanoyde. Hedditiiɓe julɓe no waawi mi tefanoyde. Malaa'ika ɓe no waawi mi tefanoyde. Kono so tawii kuuɗe an ɗen ɗe moƴƴaa, mi wonaali gomɗinɗo. Fii miɗo siɗɗidi e almaami on nafataa. Ɗen mari exemple. Ɗen mari annabaaɓe buy. Annabi Nuuhu, ɓeyngu maɓɓe feewaano, nafaano ɓeyngu maɓɓe. Ɓiɗɗo maɓɓe on feewaano, nafaano ɓe. Nelaaɗo, bappa mum feewaano, nafaali ɓe. Ɗum ɗo ko exemple, ko laayi pos. Donc, kala on mo golle mum ɗum tongi ɗum, haray dambe makko ɗen, leñol makko ngol, gorol makko ngol walloytaa mo. Inchallah, haray firray ɗiɗo gootum gootum. Fuɗɗitoɗen. Nelaaɗo maaki, kala on ittanɗo julɗo satteende, ɓitteende wootere, o hoyfinani mo. Hii? Ɓitteende haa ko tata goɗɗo himo suni, ko wi'uɗen kon en anndaa mo ɓe façon ɓitteende mum. Il suffit ko yo taw hara on ɗon ɗum no maapin mo, en anndi en walli mo. Haray si en waɗi ɗum ɗon, Allah ittana en ɓitteendeeji ñande darngal. Ɗum ɗo enen wonɓe ɗo ɓen, anndi ñande yahata ɗo kootol. Si ɗa yawde ñaawoore, nde ñande ara ɗe maapi annda, woni ko fii kaydi, woni fii goɗɗum goo. Ma ni fewndo o situation naadi on fewnduɗo ɗo ni. Ma si ɗa jogii nawnuɓe. Ma si ɗa jogii sonna. Ɗa anndi nden ñande, si ɗa jogii nawniraaɗo, sago ma nden ñande docteur jo, kala docteur jo kelɗo on, ko on ɗon nden ñande huwondirta. Hara ɗa diwno ɗa maapi tun, est-ce que o wallete? Est-ce que Allah hawrindinay mo? Sabu ɗa jogii nawnuɗo, ma si ko an nawni. Ko non kadi ɗa maapi fii luwaasi. Ko non kadi jooni no mijiti, no woodi maapiiɓe sifa ɗin piiji ko ko maapiɗa. Ɓee ɗoo, si a ittani ɓe nden ɓitteende nde jogii, sifa nden, ɗin ɓitteendeeji fof, Allah ittante ɓitteende aduna ɗo, e ɓitteende lahara. Tentini on ɓitteende lahara nden. Ila ñande on tigi waali e qabru. So immintinaama, ko o anndaa kon to fokkiti. Si wono yo rewo ka siriyata, o anndaa on to yo fokkiti. Si woni yo ɗeri golle ɗin saakite, adde, o anndaa si ko nano jaɓirɗe, si ko ñaamo. Si woni yo balance on peese, o anndaa. Ɗiɗo fof en anndaa fii lahara hay fus. Ii? Jooni non Allah ittana en ɗi ɓitteendeeji fof. Si woni en darnaama, ko wiyetee darngal ko, ko annduɗen enen pulal ngal ko, en darnaama, yo Allah hasba en, yo Allah ar hasba en, en anndaa kon no waynorɗen. Ɗiɗo fof, Allah ittana on tigi ɓitteendeeji nden ñande. Ko tawata fof no ɗen jiɗon, Allah waɗa e hoola. Mo heɓi satteende, a newinamini mo nden satteende ɗon. Imma ko ñamaale ɗuuɗiri mo. Haray huunde wootere, en toroto jamaa on to ɓe ñawlano mo ñawlori o. Ɗum woni ñawlagol crédit card, débit card, ñawlagol hakkunde men no ñawlondirta non, to ɓe ñawlo. Kono si on tigi tun heɓi ñamaande nden, Islam meera feere wallugol mo. Ta ar ɗon innama ko a jufulun, ko a layifu, ko a taafen, an a wattanta ila. Wallahi, wallu mo tun o sorto, an ko baraaji woodan mo. Waajoɗaa mo non. No anndaa buy e men no waɗde mistake ji. Pellet. Kono si on tigi no jogii satteende, wonde waaju ngu nafataa ɗon. Ko si en sortike ɗum si ngu nafa mo. Ma hara henanay mo, a wallay mo. Parce que wonde ɗe wadde ɗi faljereji, goɗɗo heɓa problème ha gane, ɓeytan noon kadi feloore nden. Hara woni problème e hoore problème. En wattanay la. Hi, mono jogii ñamaande ɓurde mo. Fewndu on tuma si a wallimo o sortike ɗon. Ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala newinante aduna e lahara. No jeeya e mum kadi, Nelaaɗo wi, kala surruɗo julɗo. Hi, imma hara ko on ɗum, hara ko awra makko, piyum awra on tigi, ma o golle makko bonɗe. On anndi sutura on woodi ɓanndu on tigi, yiya ka on tigi wirti. Ɗen anndi nde musidal ngal, ɗen en yiɗo Facebook, piiji buy ko feƴƴi. Yiya photo goɗɗo ka o wirti ni. Ma yiya mo nokku ka o wirti, mun na gite ɗen feƴƴa. A yiyata ka e gooto. Ma golle makko bonɗe, ɗe jama on anndaano, ɓe sikkataano o waɗay. Fanka ɗon, feƴƴa. Ndaara no waajoraama alhaali. Ɗiɗo fof hara hino konti e mum. Mistake ɗiɗo yimɓe watta. Kono hannde ɗe wuuri e aduna mo yurmataake. Ɗum ɗo na enen tun, ha heferaaɓe men. Ndaara heferaaɓe no goɗɗo annda ko lasli haa o yalta fii politique. Ɓe yaltina ko wanno duuɓi 34, duuɓi 50 ɓaawo ɗo. En yi ko won tentini no wonɓe Amérique ɗo ɓen. Kono ka e karamokoojo o towa dow, ɓe yaltina ko wanno duuɓi. Subhanallah. Hara no wonti a ciino, a inni no ko o feewi. Kono enen, yiyay ɓen, ko en watta yila, en yewta ko on tuma gundo, ko honde ɗin piiji wolte. Kono sina ɗum neɗɗo fof neɗɗo. Sa yiri mo ellaaji goo, surru mo, ndaara no waajorɗa mo. Si a surri on tigi, Allah surrete aduna e lahara. Kono hannde ɗum ɗo, yo Allah yurmi en. Telen ma ka ɗaɓɓu gandal, Nelaaɗo inni kala ƴettuɗo laawol, himo yawta ɗaɓɓa gandal, Allah newinamo naatugo aljanna. Ɗum ɗo ko wiɗen on tigi ƴetta oto mum on, ma himo seppude, ma o winday, no woodi façon ji fof, ma o rewto. Kala no gandal ngal heɓorta, si tawi tun o jeeyama e waltagol ngol, haray Allah subhanahu wa ta'ala ni waɗay kanko ɗum ɗon, ɗum ɗon jeeyete e laawi ɗi natorete aljanna. Kala no jeyira fii ka nder gandal. No jeeya e mum kadi, ko Nelaaɗo sallam maaki, cuuɗi Allah ɗin, wiɗen ɗo honɗum ko juulirɗen. E ka janngete ton, kono ko juulirɗen faanda, parce que juulirɗen fof no nder ton. Ko ɗum woni hoore laawol ngol. Kala arɗo naati ton, ma jooɗɗo jebbili hetti ko janngete kon, woɓɓe men inna e faamata. An alaa problème. Ar tun jooɗɗa, hettoɗa, wakkiloɗa. Accu addugol ngol nganta non. Buye men ɗa, duuɓi, woɓɓe ɗaɓɓi duuɓi 30, 40, haa jooni heɓaani, kono haa jooni ɓe ɗaɓɓude. Haa jooni so ukkodiri ka ɗaɓɓere, tawa ɓe ɓuri ma wakkilaade. Ɗum noon woni sonnaaɓe nayeɓe ɓen, woni mawɓe nayeɓe ɓen. Ko fii honɗum ka ganndal kan, ka diina kan, ɗum ɗon ngalaa wakkilorde noon? Ko fii honɗum? Musidɓe tedduɓe, tawi ɗayni hoore men. Wakkiloɗen. Aren ɗaɓɓen ganndal ngal, tambitoɗen wonɓe ɗaɓɓude ganndal ngal. Ɗum noon fuɗɗoreɗen ɓeynguure men nden tigi, tigi, tigi. Si tawi Allah waɗi ɓen ɗon ɓattaki ɗo ma en alaa, ndaaren hiɓɓi ɓen. Ndaaren ma goɗɗo kala faamo, wallitoɗen mo, en heɓa e baraaji mum. Ɗum ɗo kadi, kala yaltuɗo fii ɗaɓɓo ganndal, ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala newinanay mo laawol. Si ɓe naati ka suudu Allah, rewtagol, ma janngol, ma jannginirgol, Allah cippinay honɗum? Ɓuttu ɓernde e ɓuttu wonki, ko tawata bani Adama no mankira hannde. Hannde aduna on ko ɓuttindirta. Ɓalli ɗin no woodi, ɓalli ɗin. Jullere fotoyde no ɗaati. Ka oto, ka avion, ka bateau fof no ɗaati. Danki kin no ɗaati. Ñaamete on no ɗaati. Suba, ko memuɗa o? Ndaara ya téléphone na ya compose, a wolay tun. Ko ya wol tun nodda. Ma waɗa hondu nodda. Ko ɗaati ko no woodi, kono ɓay tun wonkiiji ɗin ɓutta. Ɓay tun ɓerɗe ɗen ɓutta. Wallahi bani Adama o waalto o ɗaantako. O ñaama o haarata. Fii on ɗum, parce que ko ɓuttu ɓernde woni alaa. Aya kadi on tigi ya, woɓɓe goo kadi na ɗon ɓe wartoyo kadi. Ma woɓɓe goo barmintino. Parce que ko nder ga woni ɓuttaali. Si nder ga ɓuttaali, tere ɗen ko ɓutta kon nafata. Ko ɗum Nelaaɗo non maaki, si ɓe mottondiri janngugol deftere Allah nden, Allah cippina ɓuttu ɓernde e ɓuttu wonkiije maɓɓe. O suddira ɓe, o huttitira ɓe yurmeende makko nden. Hi? Yani o moƴƴo e maɓɓe, o ɓurna ɓe, o yiɗa ɓe. Ko ɗum faala yurmeende makko nden. O ɓurna ɓe hoore tan ngo, o yiɗa ɓe kadi. Ko ɗum ɗo le julɓe ɗaɓɓata, ko yo Allah yurme ɓe, yo Allah yiɗ ɓe. Donc, ɗum ɗo, o yeeto kadi malaa'ikaaɓe ɓen, ɓe no ndaare ɓe jiyaaɓe an ɗo. Jooni non, ko Nelaaɗo sakkitori, kala on mo golle mum ɗen tongi ɗen. Hara kanko o alaa e gollude, mo hooli tun menen ko menen on moƴƴuɓe ɓen. Ma ɓe men wonno imaamu. Ma ko waajotoo men, o men anndunoɗo e balɗe, ko woni men e waajaade. O, kala hooloriiɗo ɗin piiji, kañum sabu dambe makko ɗen. O hayfintini moƴƴere ko wona e wolede kon. Anndi hunde na wonɗo e wolde nden ko konngol ko wola on, ko kuuɗe wonɗa e ndaarde. Na wonɗo e wolde on. Enen diina men ko kuuɗe ɗen e konnguɗi ɗin ndaarte. na bani Adama on ndaarete. Donc, kala on tawɗo gollaali golle ɗen no haaniri non, o hoolori tun dambe makko ɗen, oo ɗoo haray ko on ɗum ñande darngal dambe makko ɗe walloytaamo. Exemple ji ko lannata. Nelaaɗo mooɓano ɓeynguure maɓɓe nden fof. O innayi onon ɗoo, ɓe fuɗɗora Fatima e sonnaaɓe ɓen. Ɓe inna onon ɗoo, wakkile, mi nafoyta on hay fuy ka Allah. Si Nelaaɗo wi'i ɗum jiyo maɓɓe on Fatima. Hii? Mo ɓe tawnoo, ɓe fof maayi, ko kamɓe on no wuuride. Ɓe noddi mo, ɓe wi'i ɗum, ɓe noddi sonna maɓɓe, wi'i ɗum. Hii? Sonna maɓɓe toso ɓen, ɓe inni onon ɗoo fof, mi nafoyta on hay fus. Wakkilane hoore mum. Min miɗo jiɓi enen hetti ɓen ko ɗum hoolorante woɓɓe goo. Miɗo jiɓi haray. Donc, ko duwaɗen faamude ɗo, yo goɗɗo, si a yi hatonjini, so a yi e hatonjinɗo ñawleede, si ɗa mari feere ñawlu mo. Inchallah, ñawleteeɓe ɓen kadi yoɓu. Kono wallu mo, Allah walloyte ñande goo. Go'o, ɗiɗi, ƴettan goɗɗo garanti kadi. So a tawi mo hatonjini ƴettane, no gasa goɗɗo mo nannga kaso. Ɗa waawi mo yoɓande beelo. Maa ɗa yawde signé kaydi yoɓe accit mo. Waɗan mo ɗum ɗum kadi. Allah ittante sattendeji. Ɓayde nganndi yimɓe no hatonjini piijo fof. Tentini enen ɗe leyɗe ɗon. No woodi façon ji, façon ji ko a yiyata. Ko a anno, ko e wawata lintude. Sultinangol yimɓe. Jogiiɓe ñamaale, hatonjinɓe beel, hatonjinɓe sabu fii cuuɗi, hatonjinɓe golleeji. Wonde yimɓe, hara Allah no waɗi sabu ko an ɓe anndi, ɓe anndaa oɗa kañum, hara ko moko ba. Kono an kadi wakkilo ƴettangol yimɓe garanti piiji goo. Hoolora Allah subhanahu wa taala. No woɗɗo ɗo qissa, haray woɓɓe no wi'i o sella, kono himo fille, mo nanti inde. Ɗen anndi fewndo nde Umaru ibnul Khattab, goɗɗo goo himo jogii geseele ni. Dammi woɓɓe goo ari ñaami. O wari dammi ɗin. On mo wari dammi mum moni, ari. Kañum kadi ari wari mo. Kono ɗum tawi sukaaɓe on ɓe waraaɗo no ɗon. Ɓe ari ɓe nanngi mawɗo on. On warɗo baay maɓɓe. Ɓe addi mo ka Seydina Umar. Ɓe inni Seydina Umar, "Oo ɗoo wari baaben amen." Ɓe lanndi mawɗo on, kono woniri o inni, "Hii." Parce que o waɗi huunde kaari wari mo. Seydina Umar inni, "Ah, a itti mo on kiiki, e haray alaa dalil." O inni, Seydina Umar inni, "Ko a warteeɗo." O inni, "Gasi, ella alaa." O inni, "Kono mi faala an Seydina Umar, ɓay ka woni lanɗo on. Mi faala ya yanana mi yaha ka ɓeynguure an nden. Nde jogi ko mi duwa ɓe regilande, mi aroyay. Mi ara non, on tuma awa, ñinna sariya an hoore an." Seydina Umar inni, "Eh, min mi hoolaaki sa yahi artoy. Hiɗa wari hoore mi accita yaha." O inni Seydina Umar hoolana. Seydina Umar inni, "O, ɗum gasirta non." O inni, "Miɗo jogii le haaju mum, ko mi duwa yiddoyde ɓeynguure an nden. Ɓe anndaano mi aray ɗo hannde. Kamɓe ko ɓe anndi mi yalti ɗaɓɓere. Ɓe anndaa ko mi wareteeɗo hannde. Newnana mi yaha. Lan jogii sonnaajo, lan jogii payko keccoy." Seydina Umar inni huunde waawaa ɗum. E fillayeeji ko ɓe inni ko Abi Darda, est-ce que Abi Zarri, on yalti to inni Seydina Umaru. Accitu mo, mi ƴettani mo garanti. Si tawi o artoyaali, nanngam min. Mi ƴettani mo garanti, accu mo o yaha. Wano o mawɗo so inni mo jogii ɓeynguure, no jogii ko regilta, min mi hoolike mo. Si o aroyaali, mi aray, min waro law. Seydina Umar inni, "E? Hiɗa anndi mo?" O inni, "Mi anndaa mo." O inni, "E, ɗa," o inni, "A ƴettani mo garanti?" O inni, "Hii." Seydina Umar lanndi sukaaɓe ɓen. "On jaɓi yo yahu, so yahaali nanngen oɗo?" Ɓe inni, "So o ƴetti garanti, awa." Ɓe haaldi, o ñawa balɗe tati. Wi, min ni qissa on mo filleede. Hara ɓe gono inni o sella. Kono en faala tun hollugol. Ko en faala en nafitor qissa on. Ko on ɗum mawɗo on yahi. Tawi ko goonga, mo jogii ɓeyngu, mo jogii paykoy. O yahi, o regilani ɓe piiji buy ko ɓe hatonjini, ko anndi o waawi ɓe walta kon fewndo. O regilani ɓe, o préparani ɓe fof. Ɓay mo anndi kanko o waroyteeɗo. Ɓe haaldi balɗe tati. Woni haa balɗe tati ɗen timmi, o araali. Ɓe haaldi no ñalawma. Hii, wi'en bimbi, o araali. Fana, o araali. Alansara, o araali. Seydina Umar noddi jamaa fof. Inni, "A, en haaldino ko ñalaande kaari. Hii, keerol ngol, keeri ɗin hunnete e oɗo. Yaani ko oɗo warete." Ɗen anndi e ndi leɗɗo, enen Amérique ɗo, ɗen anndi ko fewndi ɗo. Ɗen anndi neeɓaali ɓe wari goɗɗo Indiana, sono ɓe wara Texas, hara ɓe waɗi rendez-vous. Hara yimɓe no anndi, siɓɓe no anndi. Actually, hay ɗo, faljereeji goo no waɗe, julɓe no jogii problème. Inchallah, mi profita ɗo, mi yanitina ɗo julɓe goo, haray ko julɓe wona e waɗe ɗum wonde. Ɓe jogii ɓitteende wootere, sonjaare wootere. Wonde hara ɓe faalta yo imaamuujo julɗo tawe, kono hara kaso ngo jaɓata. Miɗo anndi ɗo neeɓaali, fenɗo julɓe no su'inni sabu ɗum. Ko julɗo wona e wareede. O inni mo faala ñande o warete, hara kanko e chaplainjo julɗo wonta kaso. Kono ɓe yanano naano mo. Tawi ko goɗɗo goo wona julɗo wonta nder ton. Haray inchallah, wonde ɗe woola piiji, ko sabu de hara eɗen tippi, ɗe nganndi situation ji ko fewndi kon. Ok? Wono e haa futuro ɓatti, o araali. Ɓe inni Abi Zarri, est-ce que Abi Darda mi jiti? Ɓe inni ar. O inni mi ari. Ɓe inni ko an ƴettanno mo garanti, o ara jooni non ko a warete, o inni mi ari. Jooni haray, tigi tigi on. Mi alaa ko waawi, mi ƴettanno mo garanti la hooli mo araali jooni rewne sari on. Kamɓe futuro tun goɗɗo goo yurni heen ko waɗi ni, ah, goɗɗo no ara to, habboɗen ndaaren sina an ko. Ɓe habbi. Aro ya jakatay ko mawɗo on. Mawɗo on aroy. Ɓe inni, ah, kono a tongi men, o inni la jogii pay o keccoy. E sonnaajo, hari ko ma mi walla ɓe haaju on. Mi walli ɓe non timmi jooni no mi ari. Yotte yani wari lan ko warɗo ngoya kon. Jama wonno ɓe ɗo fof ngalɗi. Seydina Umar inni jooni min on mi hunnay sari on, kono miɗo faala landaade taw lande ɗiɗi. O inni ene taw, an o mawɗo ko honɗum artirma? Parce que mi anndaama, ɗa wawno yahude wona toon. Hara daɗi, ko o ɗo warteno. Ko honɗum artirma fii ya ware? O inni mi hulu. Mi hulu wata mi won toon o ɗo ware. Hannde kadi hara, hannde kadi yimɓe hannde ara idde ɗo naɓi yeeso. Goɗɗo ƴettanta e garanti. Hara si goɗɗo inni o ɗo accitemo, mi ƴetti garanti, hara yimɓe hooltako. Mi faalaka tawde ko min fuɗɗi lorude yimɓe. Mi faala hara si goɗɗo fewnike ƴettanede garanti, hara yimɓe hoolto himo ƴettanama garanti. Parce que si mi araali ɗo hannde, janngo, janngo hay goɗɗo ƴettanta goɗɗo garanti. Hara mi kali jama o fof. Seydina Umar inni o goonga ma ɗon no feewi. Ɗon nani. Ɓe landi o, ko, est-ce que Abi Darda, est-ce que Abi Zarri? Ɓe inni mo ene. An non ko honɗum ƴettanɗa o garanti, a annda o? O inni ko non mi annda mo. O inni ko mi huli, ko wata aduna on fewndoyo. Hara goɗɗo ɓittoto. Hara kanko heɓata hooltoɗo mo. O inna ñawle lam miɗo weela, yimɓe nginno ñawlata. Okkore lam miɗo holi, ɓe inna min hoolaki. O inna ƴettane lam garanti, mi ƴetta o marchandise ɗo, mi yoɓoyay mo. Yimɓe nginno min hoolaki. Miɗo huli to ɗum fewndoyo haa inne jooni aduna on boni. Hannde kadi hay moƴƴuɗo mo tampi heɓata ko wallito ɗum. Mo tampi heɓata ko ƴettan ɗum garanti. Ko sabu ɗum ƴettani mo garanti. Wonnooɓe ɗon tawi ɗum ɗon no yurmi. Ɓe inni sukaaɓe on, on yii ko feƴƴi ɗo on, ko honɗum wii ɗon? Sukaaɓe ngini kañum min ngaccani mawɗo warɗo ngo. Ɓe inni ɗon kay ko honɗum ngacciran ɗon mo? Ɓe inni meɗen huli, wata jamaanu hewtoy, tawara yimɓe ndaarata gikke, ndaarata yurmeende, hara ɓe acciniranta. Minen kadi min muññike. Donc waɗi si ɗe wolden ɗo, woɓɓe no ara. Ɓe haa ton jine marchandise. Ɓe wata ɓe ñawlde annda, ƴettan ɓe garanti. Woɓɓe no nange ɗo, kaso. Ɓe haa ton jine e beel. Ara annda, duwawi naɓude kaydiiji ma ɗin siñanaɓe. Ɓe yalta. Ta innuɓe dogay, ɓe yalta e leydi ndin. Julɗo ma kala jon moƴƴo e wakkilo ƴetta ɗi garanti, inchallah. Haray ko ɗum noon jeeya e hadis ɗo. Kala on newinanɗo, sattiraaɗo. Hi? Allah ittanay mo sattende ñande darngal. No jeeya e mum kadi, huntugol haajuji yimɓe. Si en ndaari hadis o fof ko ɗum. No jeeya e mum kadi, ƴettugol, surrugol yimɓe. Si wona nokkuyel ɗiɗi, si yimɓe waɗi zina hiɗa tawa, woni l'islam mo ñaawiray, hara ko a seede. Goɗɗo goo yi'ini ko a seede, haray ko maara seetuɗa. Ɗum faamen ɗon. Kono mo waɗi zina on, ta aru feññina. Yo fanko. Kono si woodi yi'uɗo wowloyi, o inni han kadi a yi, hara heɓi golle, haray ko maara. Haray ko wattango ila, inchallah. Kono si oya feññinaali, yani waɗɗo zina on kañum, yo tuubu rutto ko Allah, alaa ko o feññinano, yo reeno ɗin piiji. Donc, yo taw kadi kala ka seedtoɗa, yo taw no mari nafoore. So tawi si a seeditike nambara ɓeyto, ta seedito. Sina ɗum ka lasili yimɓe ko ɓe surre. Yo taw hara a feññini o, hara ko nden ñande ɓuri nafoore. Hara taw o ɗo, o woni bandiyagal. Wona par exemple ɗo min si mi woni moltantoɗo ɓeyguli yimɓe. Mi woni moltantoɓe jiwɓe men, yon non hiɗa lan hoola. So tawi mi lorra e jama o, ɗa mari droit de nan sugal lan. Inna, a, ɓeɗo no wadde no fiwata mi lorru jama o. Haray ko sabu ɗum, sina ɗum, haray na on ti wolɗi piiji. Ko si tawi noon bone on tigi noon tiiɗi, haray dey ɗum ko yo feññine kadi, ɗum kadi ray mi naali yo surre. Parce que ka lasli bone on ko yo haɗe. Haray ɗum kadi faamen ɗo. Joni haray, ko no jeeya e dernier ko wiyeten kon, eto ɗen ɗaɓɓe gandal ngal. Mo be e yeru mum. No jeeya kadi ettoɗen ɗaɓɓen diin on ɗum, waɗen hunde hara ko fii Allah wonɗen waɗirde. Tawi hoolor dambe, tawi hoolor gori, tawi hoolor hay fus. Ko ko wiɗen kay noon yo wallu julɓen, ko na e wallugol goɗɗo ko boni dey. Na lan faala beere ko mi yara ya wallan. Inna e mi nani karama ko ɓen no waajo ɗo ko yo wallindir ko moƴƴi o, o waye. Ɗum ta walliran ɗo. Ko wallindirgol ko moƴƴi ko wonne woni ɗo. Na lan faala ko mi fimira ha ko mi ala ye joni na lan muɗi ta wal ɗum ɗo. Ko taw lan faala ko mi ñaama, lan faala canji ummatto, lan faala ko mi yore luwaasi. Ɗiɗo fof haray inchallah ɗa hato jini wallugo. Kono bone on, tawi waɗu Allah ko, Allah ko wi, ko "Wa ta'awanu alal birri wa taqwa." Wallindire e ɗiggere e kulol Allah. Kono noon, "Wala ta'awanu", wota wallindire alal ismi e bakkatu wal udwan e jaggitugol. Ta wallan mi tooña. Ta wallan mi jatta. Ta wallan inno. Kono walla mi hetta haqqe am. Walla mi heɓa moƴƴere fewndiinde. Ko tawata anda andi fewndu. Ɗinno fof wallan. Wallan fi yo mi antu Allah. Kono ta wallan mi yeddu Allah. Inchallah, hara ko ɗo wonnen ko anditinde. Waɗi sen anditinde ɗi fewndo. Fewndo ko balɗe 10 ka tawata sa kala moƴƴere nde waɗɗa. Allah dublante moƴƴereji ɗin. Tawi ronku gotunge kun ɗo. Enen kay ko waɗen. Ta ronku gotunge si waɗi piiji ɗo ko waɗen enen kadi inchallah. Ɗuɗɗinoren noon du'aji ɗin janta ko inde Allah. Du'a ɗi subhanallah, alhamdulillah, no wodirɗa o. Allahu akbar. Yandi wonen ɗenɗe men ɗen yo taw hiɗe loppi e janta ko inde Allah sallam. Yo taw kadi e hoore ko moƴƴoto ɗen ko watten dewal Allah ngal. Yo taw ɗen anti yimɓe men ɓen e siɗi men inchallah. Hara en dara ɗo ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala. Yo waɗen sakitoɓe moƴƴereji, on mboɓe dambuɗe bonɗe. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah fewnu jama men o fof. Kala tawɓe no aali, yo Allah artir ɓe ka lawol. Kala tawɓe dewe ɗen no sattani ɓe, yo Allah newina ɓe. En tori Allah sallah, kala tawɓe no feewi, yo Allah ñiiɓin ɓe dewe ɗen. Nden tori Allah sallah, kala tawɓe no ɓittora, no sonja, no sonji. Kala tawɓe no huli, ɓe gandi leyɗele goɓe kañum waltoɗo anda ko, yo Allah ittan ɓe ngo kulol ngol. Nden tori Allah sallah, yo Allah ardin leyɗele ɗe fof moƴƴuɓe, fewɓe, yurmetoɓe, moƴƴotoɓe jama on. Nden tori Allah sallah, kala tawɗo walla ina fay, yo Allah duminan mo nema on. Kala tawɓe no jogui nema ala e nafude, yo Allah waɗu ɓe nafoɓe, inchallah. Hara ko ɗon hande. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.